jeli kan haydara mboɗani min ko au contraire min waɗi te meji haalande mi yihi toon asi ko haaldoyde man mais kam ha julɗi ɗikkan ɓe ha julɗe mbawa yaafade ko mbaɗin ko sikku mbaɗɗon ko ñannen ɗo e dow suud jeli ka ɗo vraiment ya e muusi ka jarɗo galle jeli ka en mbiɗa walla wona ɗum nani mais mi ala droit yaade jeli ka debbo gonno mais debbo gonno yii gallu men mi ala droit yaade toonete yiidirde mum mi yaafno ɗum aɗen kew ko ɗo fof min tooñimo comme toñƴen ɓe jogui droit yaade toon yaafnadema an Jibril ko toñƴaɓe an ko an foti yafnade walla kamɓe poti yafnadema non min o foti yafnade holko mbaɗɗaɓe komi ceerɗam o rutti o atti ɗo e ƴettude baksuji makko taw ɗo debbo mi woni e nder suudu makko mo wonno toñen ngo wawa ɓurɗo ne miƴam wullo yimɓe ngal Jibril an ko ni tan jiɗɗa hoɗirde yam jiɗɗa tan ko lesɗiddemi tan e dow fasɗam jiɗɗa tan ko fawdemi gacce suba fof mo pinɗa ummantoɗa tan ko yo ani ɓam dañ sagoji mumen e yam tan an aɗa foti yaade galle jali ke ɗum ɗon wona famdinde min ha aɗa yafnoyo kamɓe ɓe gañanim nene hono meeɗa sikkude keɓe anɓemi e meeɗa anƴeɓe te noon mbayno yidde ɓi min ki min juumi hannde netti jarde gallo haydara somi andiri ni wattani ɗum an Jibril neɗɗo daro fiya yumma ceeraɗo mbiyanima si mais o fiyanima quand même min e ma tan gonɗo mais o fiyanima Jibril jali ko fiyanima o fiyanima de mbiɗa horona mbe tawa moƴƴi Jibril an famɗi gacce Jibril ko an jaasi ko an yeli Jibril mo woppuma fof jaha galle jali hen aɗa yafno ɗumen an holko mbaɗɗaɓe yaay min ƴeyran toon pour waddude makko waɗa ɗo komi jaano toon justere pour yawdirdeman Jibril an fawimi gacce an noon Jibril hankkadi no felliti noon an suba fof mo pinɗa an tan mbiɗa an faaroma tan welatma tan ko fawdemi e jeygol welatma tan ko huɓɓinde won kam sagi an yaay aɗa mum probléme hankkadi an ko ɗum tan hankkadi umminma a jarama noon Jibril minen jiiɗi balla kam jeli ka no artire galle he jeli ka hen heeƴe gallo nene suudu mak nen dow hay goto ala toonete te min kanko tan jiiɗi ɗum kono noon wallahi mboɗon haalanma hetto ko kalantumami ko de rokkam nofru moƴƴuru ndu keɗoɗa kam kala nde jali ka arte galle he min mi yaltat galle ne wota alkalta kala nde koygal makko wiɗo cip ngalam ngal ko boowal artir ɗum nen min suuttam de min jeli ka tan jiiɗimi gonɗo ɗo e hoto maslidarade mum tan wona ɗam yiddam Jibril wona ko jali ka jiɗɗa mbimi mbiyata wona ko jali ka jiɗɗa jeli ka jiiɗimi rewe jali ka yaltu suudam boowal te ɗeɗo kecce kala nde gartaɗo aɗa haaltanami ɗum Jibril ma dañ ko boni boowal mbimi suudu mama an wonano omo ɗo mbiya kam ko woni an debbo tagi haɗa wullirne yayma Jibril an Jibril ko tagi an ala haqqille a joga gacce a hersata haydara an somi andino somi naate maka ni wallahi meɗata nadde ma an Jibril an jees debbo ɓolo taki darɗa haɗa wullir yayma comme ça nene artir hakkille ma ganda ko batta ɗo ko moƴƴanema hatta soma o montude hakkillam yahani hay nokku oɗo Jibril ñande fof suba fof mo finin huɓɓina won kam kono min mbima mi paray makko ha laaɓi mi haarimo tan wi noon o karmuɗo Jibril a wawa ɗum haarde ko an dicci jibin ɗum taade ko onon ndendi galle o Jibril a wawa ɗum haarde a wawa woppude Jibril mi wawi woppudemo ko ɗum ɗon noon gandaton hannde mami hollu on min mbaɗa wawi woppudemo te mi woppimo ha laaɓi ha wi cer to il faut yo huccu mi paray makko ha laaɓi mbimami nene Jibril a wawa ɗum woppude o kuɗalama o wi artir hakkille ma nene o ko ɓullito kañum goto kay hoore muɗum Jibril de o waddanno ko ɓi mbaddata a waddani Samba a waddani Demba wona ko ɓi mbaddata ɗum ɗo jar ɗiɗo gulali ɗiɗo yewtit kono wona tan ɗiɗo gulali lukale tan ɗi gasata an kam ko Jibril ɗum an kam mbaɗi gonta neɓɗa an ɓi tan ni yende elle nawliraɗo natti wonde ɓiyam natti Jibril mi paray mum ha laaɓi mbimi mais min mi meeɗa yidde neɗɗo baaɗol ma
mbama mi hutade an somi andi Leila ko woni awa walla biya kam ko woni somi andi no ko mbadat man taw woni dum boyi parce que ñani fu ko da ko mettinde mi Jibril mbiɗo hutima Jibril min añma cim joni ƴewtani guite mawɗo sa wiyam ni tan pusna neɗɗo guite ɗum tagi caggal tan jarata tawi ha sikki yayma ma hubbin ɓerde makko chaque jour had jooɗoɗo haɗa wayno daña hen jaam aɗani baggo hoore ma Leila s'il te plaît comme ñagiɗen tan wonjiɗi ñagade nokka xam ɗum sabi Allah mi haaldimam tout le temps accata haaldude am aɗa wullemi min tawi hulluma an waɗi ko gulleɗa sa ɗum waɗa ak gulleɗa an Jibril an wallay an gonɗa ko baggude yimɓe en fait an kala jiiɗoma haɗa ya sikka an ka jantal men mais an ɓuuri bon an anda hay ko woni ɗum ɗon Jibril an yeeso gongo mbatta affiché bowal e nder wona gotum ka cuɗɗo foof en hoore ma jawi an mi joni komi jiɗɗi joni Jalika jiɗi mi kala hen an hay sona hay pusam to biya kam Jalika wat haalnam haala Jalika de mais ka miñam kam wat haalnam mi waɗa haydara ma hakkunde men ko wonɗo ko ɗon haymi itti en jiiɗade haydara mina ma yaha mi yaha an so debbo jogina dande mi hokkatma dande ma Jibril jasɗo o haydara a hulata haydara a hersata goppuɗon foof tima gorgolam har ɗum waɗmi hentene te min ɓuurimi ko hen muus yimɓeɓe ƴewta ɗum de ƴewta min ari galle o kala ko wurat ko min fayi ɗum à cause de min taki omo wuuro ɗum sa wiyami tan joha hoƴƴirma ndu mawɗo a hersata hay cuk a betti kam no feewi bonde mawɗo ma worɓe fof danno tawde yumma kaalirtani a siwa yiide haydara sukki dewel gotel tan ngel wehi ngel firta aduna mani cuk dalma fof ko bonne moƴƴima ay san wa heƴewdema joni an gulale lukalji en mbawi gaynude haala ne wawi gaynude holno gaynude somi fini mi woppima kam maw ƴewoto hucci min komi parɗo e makko ha laaɓi ha wiccere te yo salam de yo salam sali wencere komi parɗo e makko mbeɗa wawi namnadem mbeɗa wawi namnadem haalnam holko renndi on sa haalni kam holko renndi on min mbeɗa wawi haalde ɓiyam tade mbiɗa wona an a jibinani haalanam mbimi an ala ko majjuɗa ko kewe oɗo galle ala aɗa fawi hen guitema aɗa ƴeewa a jaɓani hay dara wadde hay responsabilité goto a jaɓani ƴettude galle he aɗa yi Jibril ne fayime e jeygol jamma ne fayime e jeygol ñalawma aɗa fawi hen guitema haalani mbiya an aɗa wawi taƴi ɗum ya Yusuf aɗa wawi taƴi ɗum an mbimi taƴi han mi taƴirta ɗum ala an minen wonata neɗɗo mbi jimmi wiidam oɗo ko cuhlel keccel yahani hay nokku diwani haalande ma ene gasa woni noon taw diwi junngo ma ko haalande heɗen gorko mawɗo kalifa aɗa mbiya ko cukalel o kay wadde ko waɗi fof an wanni ɗum mo diwi haaldede joni noon an so tawi a wadde ɓiya a wiya haalta e muɗum holno mi haalata e makko saabu kaldarmi koye nanowo kanko noon haaɗo nananta kam yo yaami yaha te mami hollu on onon fof min mbaɗa wawi woppudema beele ko ɗum ko ɓural ɗum wona ɓural to makko wona ɓural to ma nani saabu neɗɗo jibinta ɓiyu weddo oden paremo mi jibinani ɗum mi natti jibindema ha laaɓi mi itti fof mi taƴi aɗa wawi taƴi mi taƴi ha laaɓi taƴƴa ko enɗam hakkude moɗon kono jibinirgol ngol wawa ittude ɗum kanko wawa ɗum ittude mi itti ha laaɓi bon d' accord wona itti ha laaɓi c'est bon gasi moƴƴi ittu ha laaɓi wallahi Jibril komin huɓɓinto wonki muɗum so fof mi fini fawami e jeygol ma laaɓi wallahi ha yeeso ko laaɓa tawi tan ko omo jogui yummiraɗo goɗɗo tan ɓurɗomi yo huccu hen an wonko natta an wona cikkuɗa komi wawi woppudema wona ko ɗum cikkuɗa wallahi Jibril so tawi tan ne wawi dañde ɓurɗomi yo ƴettu joni an woppudema ko nafoore walla yumma ɓurɗomi tan min somi wawi dañde ɗum to yiɗi fof yo huccu namnomi komi namniɗomo de ko nafoore walla ko manore holen ko gonata mami andin on onon fof Jibril mi woppi ɗum mala mbimi ɗum wona ɓural to ma yewtide ɓi aɗa andi ko jimmi ko balla kam timta yam de mi haalnima umo yeesa
Amin. Nako. Asal. Nah, boiro deh. Boiro. Terus. Masih. Sama. Alhamdulillah. Jibril. Ouais. Holko jimmi wiide affaire entreprise o alani entreprise yartani entreprise ko ɗisi yaade fayi te manda fof mano mbay wayruɗa toon min goto mi wawa wiide min liggo entreprise o sa yantani hen ko yanat gandira noon wona hay goɗel goto jimmi wiidema tan wona guerre gardude e maɗa wona hay batte mbaddani ɗo pour musiba jimmi wiidema tan kala ko liggiɗa e entreprise o ruttuma ɗum gaccita kam entreprise o mi liggo muusi par ce que mi ñammintama ñande fof aɗa tiro kalis aɗa huufi debbo ma min miɗen ɗo min tan goto te mi resani gandira noon minne kadi mbiɗa jogui avenir tan mbawa wiide anin Min kanta hoɗe ɗon koyɗo reyama. non Amin. Miji ɗiɗo no miji to an bildawa dow minema iɗimde darrude entreprise o miija kay goto an miiji nodduma e entreprise o ha hande daña toon action uji momo ala toon sah min hande darɗa ɗo yeedi aɗa haaldi ɗo hallaji vraiment wona ɗum ɗo poɗɗinoma e ma aduna wona ni de wela tan gonden so muusi mi yaha moppuma ɗum dimu jeeyan ɗum te ka dim a fotan wadde mbatta ko probléme uji tan gondim caɗele aduna so jeli ka arte juuɗam fof moƴƴat kala ko mbaɗannomi goo e entreprise o mo wattu ɗum sappo Jibril an riwi Jalika riwani hoore mum de an riwi par ce que sehiram ma ko kalnatuma ko a nanata toujours minen kokkuma conseil ngaji e Jalika mais ko an waɗi ɗum ɗo fof aɗen ɗo aɗa jooɗi galle aɗa waɗi souffrir tellement mi anda fof no hakkille ma on wayni ɗum ɗon ko an tampini hoore ma miɗa andi min affaire entreprise o ko min ɓuuri hewde toon te aɗa andi ɗum min wona pour musiba gardumi e maɗa min gardumi e ma tan ko an pe ceerten tan e saabu Allah e nelaɗo mum tan hay Samba tinani Demba tinani gandiren noon ɗum jimi wiidema gonga l'homme et le remède de l'homme ko gorko tan wawi wallude gorko c'est vrai mais kam andu ɗum ɗon min mi wawa wiide mbiɗa continuer entreprise o min goto aɗa jooɗi galle aɗa heeɓi probléme ma te probléme ma fof kan addani hoore ma probléme minen min gandanani probléme uji ɗon nani haalma ala caɗele kalɗa ko mo watten hakkille eyyi kono ganduɗa ko mbiɗa oɗo aɗa haal aɗa waɗa ko wona solution wona solution hande wona solution janga Jibril mi ala choix noon tan mbawi wadde d'accord nden waɗi souffrir nder entreprise o jarama aɗa jooɗi galle mi wawa ɗum jarama gandira noon merci may mbanno Ndarame bola azodiga mai mimiro gifambe mimiro gifambe omanyiji daneje dakundi firandi nyomberndi balere mbadi manen baydo waylo minyamin mami yerno mami yermo ma kalko mbawim dañi enen data ñamli mam ko moƴƴer mi jobdi ma pina jam fodami cikonom kagidam adan ngat adan wuttu domur nate sudan ñal fof adan wone seram kalko mbaɗim fof en waɗa ma déranger so tawi won ko mbaɗmi min mi ronki famde haala nan ko mbaɗma
mami. Si je t'ai offensé, si je t'ai dérangé, halanam combat mami. Pende comme na de sulu na la dial ci di la gam vraiment musi ana ci ti da ko non tu ci ti dam do wet sa boy siptade lela en wadim ket kew he mawo yidu duma il faut njewtan pende comme grand frère mo way way fof do wod mérité peut-être hay respect hay succès mi yawani kimi no wurde ne galle yodani ay no mbaydi men nene wirtim nem tut dum jungsal tut den jum te pourtant ko bidde galle ko batton ko do som tawdi mon hen tan wa bonnut gondigal men taw jirani il faut onon miijo e ko mbattun te ɗum ɗo ala ko addu ɗum so wona jalika yihi mbe rew caggal mum te naw ko jalika juuɗe mon jaltani hen hay somo haalnan mo on gandu ɗum penda ene jiiɗi yimɓe baaba cikka noon so woni e probléme aji somi yiyani hay goto somi yeccima an mi foti yiidem so yaami woni e erreur aji haronki famdirɗa am cikkimi an onon mbawi aɗa foti wawde haaldude mum min fota jibbeji an ɗo artuɗo wuro noon e wi o yafnoto kam jibbelde mi notaki ɗum sah ɗami min sin ɗum notima an sa woppat kam na jibri ala ko waɗani kam ɗo yimɓe fu tigi hen yittere tigi kam gacci mo ganduɗa no mi yejjittama ɗum ganduɗa ko est ce que ko yoji ay hunde yejjittu sabu neɗɗo o so waɗima ko muusi o andi ko wanma ko ni muusi o arti aɗa foti artude e haalanma noon fof nandi de koto sikku noon ko jibril tan worɓe ɓe fof nandi cuuɗi ɗi ko muñƴo tan ko kalɗo tan walla deƴƴuɗo hande sa wiɗo henno joni ma oppu jibril walla ma dañ ɓurɗo jibril a funti hoore ma sabu sa oppi coofowo tan keɓata ko kuwo ko ɗum noon tagui jaggo e dewgal maɗa hakki ɗum ko an ko jibril tottuma haydara tottama an ani yi ko jibri waɗi kam ko fof ɗo tegɗa hen yitere ma yimɓe fof waɗi ɗum mbiya an min yomi yafno jibril holko woni hen ala fof mo wurani ɗo metti cuuɗi ɗi ala belɗi kañƴi fof ɓuuri mettude ɗum noon so yeehi ha wayini hokkumo deuxiéme chance tan ɓuuri an foti yiide ɗum ɗo e kalda e ma mbiya ko waɗa ko ɗum yoɗanti o jibril mi jogata ni haaldude ma kaɗo haala mais kono ka tawi kam ɗo mami haalano gonga e tati poɗɗa famde e aduna ma jibril ka responsable ko an dariɗo darde baba te hande so baba oti allah yawno so yeehi hande ko an lomtoto jibril an gonagal ma galle he holko firti min somi ciftimama mi dañani ko weeli kaɓe ma a haali ɗum joni mbiɗa ene jiiɗi yummay baba min noon cikkanomi komi mbaɗɗa kam ko locataire galle he walla mbindani gonɗo ɗo ay mi haalama gueɗel noon aduna ene juuti koye ngal te hoto kala ko jaranma ƴetta nene ma coodira ɗum debbo jibril yumma ko yumma ko tampe ma ko tampe ma nde ala debbo dartoɗo li tampa e ma nde ron tampe joni penda min jiiɗimi andude est ce que a yii fonni yota ƴettim ɗum e jalika pawi ɗum e dow nenam jibril laisse-moi terminer min ko ɓuri kam ko musde an rakke machine jahmi mbeɗa addu e bagage am taw mi jibri a lembel mu dow leesam
kajuɗa an ɗum heɗum weli e ɓernde rakke on neɗɗo si arte ma hina leydo ma ama ɗum noto déjà ɗum woni deux gacce tigi kam a ɓuri rewɓe resaɓe ɓe hande ko kalta ɗo ko hol ɓurɓe mo wurde ko ɓuri ɗum bonde a nanani haɓe kaali wonno ko koye meɗen saabu sa resaka a ala a yooɗani e guite yimɓe ɓe hande a arti galle bamma koɗa dañani toon jaam ko ɗum tan ƴewata kala to mbawɗa e yaade a dañata jaam firti kala to jooɗiɗa tan ko muñal tan ha mayta ittata ɗum tan ko maya gasi ɗum noon yiyata ko ɓuuɓi gartoɗa hakkille ma après an rakki hono mbaɗata ha ganda ɗi genre d' endroit anda ni goppetteɗa holmo gandodirmi ɗeɗo balle kanko addimi ɗo hen ɗum tagi gandumi ɗo a hersani kulaɗi ko tagi mboɗo hersa hen onno min komi duwanaɗo ko ɗum ɗon tagi gasi ni no mbaɗa moƴƴani kadduɗo kalis mum fof mi ñama a hersani leydi ɗum an ke ƴeew hen goto rokkeɗa ɗum gasa ɓuuri min no mboɗo andi kam mboɗo yinno resede de kono humimi ko oɗo gila tan o wimo yiɗimi gila nden gandumi hankkadi wonta resede an ɗum nana ha joni mi wayino nandema dayla on de mun ɗon tan walla Jibril an ko an Jalika holko addanma holko waɗatma apporté rien du tout ɗum ko miijoma hotna hatta merci ko miijam miijo mo jiime guitam miijo wongo goonga Jibril no foti duuɓi ndesɗa Jalika ne wayi tan no pofulere nder galle acca hallaji bonɗi kalta ɗi haydara o addananima penda Layla ala ko addananima ko ɓoynoɗa soynade kañum saami e juuɗe ma kono wilsinadema e wasdema jogade hakkille timmuɗo ma yeebo ha ɓoccitoma Layla addanma ko ɓiɗɗo lomtoma janggo addanma est ce que on ɓiɗɗi Layla toɗɗum hoore mum Jalika kañum haɗi hoore mum ɓiɗɗo non non onon probléme mon hakkude mon e Allah quoi wona hakkude mon e min wona hakkude mon e Jalika hakkude mon e Allah ordinamen Allah kanko poɗɗon haaldude par ce que gonɗo ɗo fotnade kanko tutorata ɗum joni an Allah hokkimo joni e Layla Allah fotano rewde e makko haydara o nawananima ko foti no ceeɓinde giyal o nawananima Jibril revient sur terre amin so tawi mi softa e haaldude mon kalkaldimi mon gonɗo ke jendildem kalkaldimi mon tan jitton accindem Jalika Jibril min hay goto min gaccinanima wonde ko mo jiɗɗa jaggude wonima ala nafoore alanama gartam te sinno ko sagam a yaltinde ɗum ɗon e hakkille ma Jibril mbiɗa enen jiiɗi yumma e baba sa dañi probléme aji ko min poɗɗa yiide mais min est ce que aɗa waɗi kam ko enen jiiɗi yumma e baba min a anda ni ko gonmi e dow mum somi dañi ko muusimi somi dañi ko mettimi a anda miɗa jiiɗima haalande ndem gaccon batton kanko so wona ɗum moƴƴani de ane gaccan ko mbatta gartire hakkille ma Jibril tuubana nene ma jinaɗo ko hayre ɓiɗɗo ko ɓocconde sa yani muma gañir so yanema a gañir wattu hakkille e hoore ma hade mi majda tan tegna hoƴƴude ko kalanɗa fof mbiya e wonde mi waɗi yafnade ni diwta ɗum ɗo ñande fof yafna you.